assalamu alaikum bandiraɓe en mbi bisimillahi arrahmani irrahim en fuɗɗiɗum inde allah ñaguima kadi subhanahu wa taala yo nawnan en ha mbawen jufnude e dow jaam kadi mbawen kadi nafde bandiraɓe ha mbawa hutorade famde e hutorade ko jiɗɗen haalde ɗo ko fewani hen fof kadi gandon ko yiyam ummi ko fewi hen fof kadi ko subhanahu wa taala waɗi walliti en ha mbawɗen ha wawi fewde e so ɗum ɓenni en mbi hannde eɗen garta e fannu goto e fannuji dars alluwal cellal ngal kewɗen wadde walla ɗe kewɗen wadde hannde noon fannu o ene sirti kadi e fannuji gewnoɗen wadde ha joni de fandare nde tan ko jirtinde findinde tintinde ko fewte rafiji ɗi rafiji gondaɗi hande noon ƴeewaten jiɗɗen ko tongude rafiji sappo ɓurɗi bonde walla jeyaɗi ko heewi ko wari e aade e yimɓe rafiji ɗi kadi ko rafiji gondaɗi e fandaram min noon fandaram min wona hulɓinde wona yimɓe wonduɓe ɗiɗo rafiji o kul koko mataw koko heptoto ɗumen ala ko andude rafiji ɗi jogoɗen ɗi jogoɗen haalde ɗi tan kodi gondaɗi goo aɗi mbawi endude rentede neɗɗo wawi rentade ko wawi hen so ronkani kadi so walla waɗi kadi walla fayi ɗum ene woodi kadi no wawi aynirede firti no wawi renirede ma woni no wawi safrade ha sella ma woni wawi safrade kono sellata foti ko aynede tan aynede firti ko duumoto tan koye safaruji ɗum woni aynude rafiji woni rafiji cellata gaynete tan woni rafiji cafrete cella so nani neɗɗo safri tan sa nani wiya docteur walla wiiɗeɓe safri rafi tan ko safru ha selli wona aynude selli firti ko rafi o yeehi en wayno arta ko noon majji fes enen noon rafiji kalten ɗi woni hen majji eɗen mbawi sellude ha yaaha laaɓa woni hen noon cellata yahata ko gaynete tan ha fabada e pamren noon mi arta ko jimi fandande tan ko sen gandi min wona mi ardani ɗo pour mbeɗa safra yimɓe gaɗo ɗo ko mbeɗa waajo yimɓe mbeɗa jogo lumiére lampa mbeɗa huɓɓa yimɓe ƴeewe lawol ngol ɗo lawol ɗo woni mbeɗa jee ɗo waɗi kooce nderuɗe ndentuɗe so goto moƴaɓe kooce gañuma guiyal wi ɗum yo ƴettu misalal walla ɗo hutta walla nawal mbaɗo huttana ɗum eyyi wona win mbeɗa hutta noon fandara nde ko ƴewde hade rafi o holko no sifori ko addatamo no rentorte so ari no neɗɗo dartorto no habtorto eyyi safar o wonani ko haralleɓe so neɗɗo wi joni haala on tan ƴette lekki kiɗo ƴette paɗe ɗeɗo hankkadi hay goto wonta yaa to haralleɓe ha ganda rafi o tigui rigui holko woni rafi safretake tawa andaka holko rafi o holko woni ɗiɗi andaka holko addi rafi o caggal nde anda ko addi rafi o ko nden yimɓe jaɓanta dawal ɗimmal ngal ƴewde safara mum wona tan mbeɗa wonde rafi mani o tan ƴettu lekki mani o ala mbe wonde rafi mani rafi o holko addi rafi o so sababu o addama noon ƴeewe sababu o holko jogana to banggal peeje ma to banggal leɗɗe eyyi sen pamodiri ni tan inchallah man mbawi kadi duusodirde ha ɓeyɗen kadi fande ko jiɗɗen haalde ko rafiji ɗi kadi yoga e majji ene gondi hen min mbeɗa wondi on majji min mbeɗa wondi hen goɗɗo ne wondi hen goɗɗo ne wondi hen donc mbasen fayida mbasen hudde ko rafiji gonɗaɗi heddi tan ko foti ko aynede gasi c'est tout foti ko aynede yimɓe gaynat tan mbawde safre ko safre ko safre ko ayne woni kadi ko wawi rente ko haadi nder ar ɗum tan fandarde ewa bisimillah goo refi biyeteɗo ko wiyete les maladies cardiovasculaire fidde ko refiji nangoji ɓernde e ɗaɗi muɗum foof eko jokke mum ɗaɗi eko jokke mum taw noon mujubo o koko sukki ɗaɗi ɓernde walla sukka ko taw koko sukki to banggal dosgol mum rosetaka ɗaɗi ɗi ko cukkuɗi eyyi ɗiɗo o ko fannuji rafi tawa ɓernde nde waɗi ɗum ko ɓernde nde koko sukki heɓata ƴiƴam ɗi yaɓatata hen
sabu ɗaɗi ɗi koko sukki walla ƴiƴam wonɗo tuƴƴi yettaki toon walla koko sukki yettaki ɓernde nde on gandi ɓernde kañum ko moto ɓernde hoore mum koko wuuri ɓernde wuurni ɓanndu fof ko ɓernde rosata ɓanndu fof ko ɓernde neldata ƴiƴam e nder ɓanndu fof kono ɓernde kadi kañum wuurni hoore mum ɓernde ɗe kadi ne waɗi ɗaɗi ɗi kadi guurni mo so heɓani ɗaɗi ɗi kanko wuurata donc ɓernde nde so sukki so daɗɗi gurnoji ɓerɗe ɗi so daɗɗi cukki ɓernde nde dogata dartor ɗum noon addara fiiji goɗɗi kalten ɗi eyyi so ɗi cukki ɗum ɓernde so dartima ɗum kam alhamdulillah oɗon gandi kam ɓernde so natti dogde walla ustima walla dartima walla alhamdulillah ko refi bonde ko hunde bonde eywa ko ɗum noon ko rafiji ene heewi gondaɗi ene wonde ko addata ɗum noon muhimmo tan ko gadden tan ko heewi wadde ko rafiji jogonmi haalde ɗo ɗi mi arta ko limtumɗo ko fof ne wonda cigarette ene woodi jawwinoɓe cigarette gastata yaroɓe sangara ene woodi o no wiyete kadi wonduɓe stress gastata hande aduna he wonduɓe cholestérol hande no goodi wonduɓe joom ɓalliyankoɓe joom ɓalli ɓuttiɗo obésité en ko wiyete surpoids wonduɓe kadi ne heewi wonduɓe tension artérielle ne heewi wonduɓe diabète ne heewi wonduɓe sédentarité ko yimɓe ɓe kewani dillude ko deeƴɓe tan ko dillata koɓe jooɗiɓe tan nokku goto onon ɓe ɗin ɓe jooɗiɓe nokku goto tan dillata kewani dillude kewani dillinta ɓandu men no feewi rafiji kewɗi mbawi hettade ɗumen y compris le problème de arthrose rhumatisme arthrose en keeci muso en problème nerf sciatique ala fof ko hettade ɗum ɗo ɓeeɗo fof noon ɗiɗo rafiji fof noon ene wawi sabobinde wonde ƴiiƴam ɗaɗi gonnoji dow ɓernde ɗi cukka mbasa hebde walla jooɗa walla caaɗa mbasa hebde élasticité lirtogol wasa lirade wasa hamƴade so hamƴaki noon ɓernde nde ronkat hebde ƴiiƴam woni oxygéne o wallitta wuurni ƴiiƴam wuurni tew wuurni aade enen oxygéne wuurni en eyyi so neɗɗo cukki kine mum natti foof tan mayata aɗa wawi jooɗade balɗe sappo a ñamani kono wawi jooɗade mintaji sappo tawa fofani e donc ñamde ne moƴƴi hama e nafa ñamde yara e nafa kono wuurni neɗɗo ko hendu wuurni neɗɗo ko oxygéne sa ala oxygéne a wuurata eyyi ɗum noon muscle uji kadi foof de sohli oxygéne ƴiyam ɗam doguirta ni koko nawata oxygéne 24/24 donc tew ɓernde nawore sarode ƴiƴam e nder ɓandu ma foof nden ɓernde kone liggotode 24/24 donc mani liggo alay sago kande ne heeɓa ration makko ma ɓernde heeɓa roose ne heeɓa ƴiƴam ne heeɓa ƴiƴam so ƴiƴam ɗam arata e ɓernde he no feewi noon ɓernde wata diwde no feewi wata dogde no feewi so wata ɗum adda rafiji kewɗi adda joomum rafe walla ya subhanallah e rafi ɗimmo o ha joni de ko rafi nangoje ɓernde mbawde heɓde ɓernde walla circulation ɗo ƴiƴam ko cardiovasculaire fiti ko rafi nangoje ɓernde ɗaɗi muɗum ko ɗum firti rafiji gadara mo kalden o rafiji mbiɗen nangoje ɓernde e ɗaɗi muɗum en kaali to rafi kalden dow o nangata ko ɗaɗi ɗi gona walla ɓernde dimanche ɓernde ronka rosede rosaka ɗo kadi kaleten ko ha joni ɓe ko faati ko ɓen jokkodira ɓernde saabu ko ɗaɗi AVC ko ɗaɗi ɗi tuƴƴata ɗaɗi ɗi taƴata petta taƴa ɗaɗi dawoji ƴiyam e nder gandi e nder ɓernde nde ɗin ɗaɗi ɗi pusa ɗaɗi taƴa walla ɗi juula e ko heewi wadde ɗum noon ko heewi wadde ɗaɗi ɗi taƴa walla juula walla petta ko tawa soit jomum nde wonde hypertension en gandi hypertension tension artérielle eɗen gandi kam heeɓe no gondi hen ko ɗum waɗi ene heewi wonɓe tension so welsinama tan e dañan AVC ɗum noon rafi mum ɓiyata rafi hendu o wona rafi hendu ko rafi hypertension rafi hendu so ari ha wiyama hendu fiti koko boni jomum kadi wofdi hunde koye koyngal yaadi ɗum wiyete rafi hendu kono ɗo woni tension ɗo wiyetake hendu nden tan ko tension kono joni noon so tension woni compliqué tan so ƴiyam ɗam fuɗɗima fusde tan jomum hunde ko yaari banggue walla ko rokki umminde hoore walla hoore ɗemgal naggama wiye ko hendu rafi ko goto tan de ko rafi ko goto ko hypertension tan ko complication tan waɗi to tuƴƴi gasi
donc basere wiɗen ceerna o ko tension wonde o ko hendu wonde hendu ko safuruji ɓaleɓe mbawi safrude hypertension ko ɓe safre ala ko rafi o ko goto efe kore de ɗum noon hypertension artérielle ene heewi so safraka so renaka yo safra kam mais yo ayne koko aynete sellata ala fof bawɗo wiide ne sellini hypertension artérielle hay goto pour le moment o saji wonde science koko ɓeydoto ene wawi ɗo janggo révolution ɗum ɗo hay goto anda allahu yalam kono o sa hande mo kalaten tension o e nder aduna duuɗe baba adama ɗe foof wonduɓe hen ɓe ha joni ne gondi hen heddo toon hakkude ɗo janggo ne ganda ko Allah addata kono o sa hande kam wona safruji docteur wona safruji ɓalleɓe mbiɗe toujours publicité ne waɗe ne wiya min mbeɗa safra ɗum mbeɗa safra ɗum mbeɗa safra tension mbeɗa safra diabète mbeɗa safra ɗum mbeɗa safra firtani ene sella de mbeɗa safra firtude ene ayna no docteur eɓe cafrirta ɗum ni docteur eɓe cellinta hypertension docteur eɓe cellinta diabète docteur eɓe cellinta cholestérol kono eɓe gayna mbeɗa ƴettuɗe leɗɗe tan a ƴetti ha fa abada ɗum ko aynude firtan aɗa ayna tan sa ɓuuti tan jofata a ayna tan mbeɗa jofna sa wilside aynan tan jofata so jofani woni mayde donc safara mum wodani bandiraɓe mbeɗa toujours téléji mijo publicité ne waɗe amin cafra ɗum amin cafra ɗum amin cafra fittani ne sella de eyyi donc so kala beltiniɗo walla halwa gwati hypertension so welsinama tan battere mum ko AVC e AVC kadi wonno welsinirte kadi heɓɓita ɗum ne saɗi yimɓe heɓe nan gondi ɗo yimɓe heɓe nan gondi AVC ene gonde AVC ene gonde AVC ɓalle mum hoy ɗum yihade banggue ene wawi heɓɓitade noon kono c'est très difficile so plus ɗo heɓma ɗon e ɗon sa dogani docteur ɓe ne wawi heɓɓite mbatta haalde mbatta yaade plus aɗa leela plus aɗa ɓeydo puisque holko waɗata noon sa yaawi yaade docteur en mbi joni ko ƴiƴam rufata so ƴiƴam rufi a yaawi yaade docteur eɓe ƴiƴam ɗam haɗa jaam deegal a ndiyam komi suufi deegol wona e regde haɗa regde yano e mema zone mema nokkuji kewɗi nder gandima adda loruji kewɗi natta nande natta haalde natta yaade natta so adama law ma taw winde nde walla delde nde yahani sanake nder gandima no fewi memani nokkuji kewɗi donc so memani nokkuji kewɗi ma dañ chance so heɓama law cefreɗa law kepta haajuma fitande tension nattide ko natta mbatta haalde mbatta yaade ɗemgal ma wasa mudu guiɗe ma wasa ɗemgal ma wasa yaadu banggue wasa naggude ɗum noon bandiraɓe tension koko aynete koko renete woppetake wonduɓe kadi tabaji somo jawwinoɓe foof ene yo ndento kañumen ils sont sujet c'est à dire aɓe parɓe koye lawol ɓe goni koye mir jawwinoɓe no fewi foof koye mir goni koye lawol hebde tension ma hebde hypertension artérielle kadi holko wawi wadde kadi oɗo AVC wadde AVC kadi ko woni malformation des artères saha kadi ko y a des dispositions génétiques saha kadi woni yimɓe ndeysaan ko tagore ala ko wawa hen woni yimɓe ɗaɗi mumen tan en satama ɗaɗi ɗi tiiɗani wonno mawnade so mawni seeɗa tan dañi daɓi capanɗe joyi capanɗe jeegom tan tiiɗani no fewi tan ɗaɗi wonno pression ƴiyam doguete doole tan ɗaɗi pettat eyyi koye ɗum kay ko waɗi noon kadi koye c'est un wone disposition génétique ko hen jibdina koko jibdina hen fittani a jibina en refodi ala ko ɗaɗi ma jibinaki ene parwi so ɗaɗi jibinaki parwi noon refu heptimama haade ɗaɗi ne parwi tiiɗani wonno pression ƴiyam yara tan ɗaɗi ɗi wonno pression doguete doole ɗaɗi ɗi tiiɗani no fewi ɗaɗi petta so fetti yula so yuli ƴiyam rufa eyyi ɗum noon ko ɗum noon neɗɗo so wadde tension yo tinno toppito saf ayna reena aynude firti ko wadde ƴettude ko wiya ƴite leɗɗe ko rende ko rentade ko wiya e wuppu ko hoto ñaam ɗum waɗ ɗum dillikino wanni yo waɗ saabu ko hen jeeya wona ɗum ala hen ɗum ala sa ƴetta leɗɗe ɗe wonko jaadinta hen aɗa yaari to banggal régime ma e comportement mum régime ma ko poɗɗa ñamde ko poɗɗa rentade comportement no poɗɗa dillide no poɗɗa yerɓide aɗa foti dillude aɗa foti yaade seeɗa aɗa foti teddinde ndiyam aɗa foti yaade mbawa tan debbinaɗo juuɗe tan no ɓuttiɗa heewa doole e dow mere ɗum ɗo fof ɓeyda ko nafi aggrave bonnude rafi ma donc ndentoɗen ɗi rafiji en jeeya kadi ko ɗiɗo rafiji ko waɗe e duuɗe baba adama ma won million ngaji ko wawi hitande fof ko waɗa e duuɗe baba adama de ela nandu en hen rafi ɗimmo o
ha joni de ko refi nangoje ɓernde mbawde heɓde ɓernde walla circulation ɗo ƴiƴam ko cardiovasculaire fiti ko refi nangoje ɓernde e ɗaɗi muɗum ko ɗum firti rafi gadara mo kalden o rafiji mbiɗen nangoje ɓernde e ɗaɗi muɗum en kaali to refa kalden to o nangata ko ɗaɗi ɗi gona walla ɓernde dimanche ɓernde ronka rosede rosaka ɗo kadi kaleten ko ha joni ɓe ko faati ko ɓen jokkodira ɓernde saabu ko ɗaɗi AVC ko ɗaɗi ɗi tuƴƴata ɗaɗi ɗi taƴata petta taƴa ɗaɗi dawoji ƴiyam e nder gandi e nder ɓernde nde ɗin ɗaɗi ɗi pusa ɗi taƴa walla ɗi jula e ko heewi wadde ɗum noon heewi wadde noon ko heewi wadde ɗaɗi ɗi taƴa walla jula walla petta ko tawa soit jomum wonde hypertension en gandi hypertension tension artérielle eɗen gandi kamɓe heɓe no gondi hen ko ɗum waɗi ene heewi wonɓe tension so welsinama tan e dañan AVC ɗum noon rafi mum ɓe tan rafi hendu o wona rafi hendu ko rafi hypertension rafi hendu so ari ha wiyama hendu fiti koko boni jomum kadi wofdi hunde koye koyngal yaadi ɗum wiyete rafi hendu kono ɗo woni tension ɗo wiyetake hendu nden tako tension kono joni noon so tension woni compliqué tan so ƴiyam ɗam fuɗɗima fusde tan jomum hunde ko yaari banggue walla rokki umminde hoore walla hoore ɗemgal naggama wiye ko hendu refe ko goto tan de ko refe ko goto ko hypertension tan ko complication tan waɗi to tuƴi gasi donc basene wiɗen ceerno o ko tension wonde o ko hendu wonde hendu ko safuruji ɓaleɓe mbawi safrude hypertension ko ɓe safre ala ko refe ko goto refe kore de ɗum noon hypertension artérielle ene heewi so safraka so renaka yo safra kam mais yo ayne koko aynete sellata ala fof bawɗo wiide ne sellini hypertension artérielle hay goto pour le moment o saji wonde science koko ɓeydoto ene wawi ɗo janggo révolution ɗum ɗo hay goto anda allahu yalam kono o sa hande mo kalaten tension o e nder aduna duuɗe baba adama ɗe foof wonduɓe hen ɓe ha joni ne gondi hen heddo toon hakkude ɗo janggo e ganda ko Allah addata kono o sa hande kam wona safruji docteur wona safruji ɓaleɓe mbiɗe toujours publicité ne waɗe ni wiya min mbeɗa safra ɗum mbeɗa safra ɗum mbeɗa safra tension mbeɗa safra diabète mbeɗa safra ɗum mbeɗa safra firtani ene sella de mbeɗa safra firtude ene ayna no docteur eɓe cafrirta ɗum ni docteur eɓe cellinta hypertension docteur eɓe cellinta diabète docteur eɓe cellinta cholestérol kono eɓe gayna mbeɗa ƴettuɗe leɗɗe tan a ƴetti ha fabada ɗum ko aynude firtan aɗa ayna tan sa ɓoti tan jofata a ayna tan mbeɗa jofna sa welside aynani tan jofata so jofani woni mayde donc safara mum wodani bandiraɓe ɓe nana toujours téléji mijo publicité ne waɗe amin cafra ɗum amin cafra ɗum amin cafra fittani ne sella de eyyi donc so kala belsiniɗo walla halwa gwati hypertension so welsinama tan battere mum ko AVC e AVC kadi wonno welsinirte kadi heɓɓita ɗum ne saɗi yimɓe heɓe nan gondi ɗo yimɓe heɓe nan gondi AVC ene gonde AVC ene gonde AVC ɓalle mum hoy ɗum yaari banggue ene wawi heɓɓitade noon kono c'est très difficile so plus ɗo heɓma ɗon e ɗon sa dogani docteur ɓe ne wawi heɓɓite mbatta haalde mbatta yaade plus aɗa leela plus aɗa ɓeydo puisque holko waɗata noon sa yaawi yaade docteur en mbi joni ko ƴiƴam rufata so ƴiƴam rufi a yaawi yaade docteur eɓe ƴiƴam ɗam haɗa jaam deegal aɗa ndiyam koɓe suufi deegol wona e regde haade regde yanoye mema zone mema nokkuji kewɗi nder gandima adda loruji kewɗi natta nande natta haalde natta yaade natta so adama law ma taw winde nde walla delde nde yahani saɗake nder gandima no fewi memani nokkuji kewɗi donc so memani nokkuji kewɗi ma dañi chance heɓama law cefreɗa law kepta haajuma fitande tension nattide kono natta mbatta haalde mbatta yaade ɗemgal ma wasa mudu guiɗe ma wasa ɗemgal ma wasa yaadu banggue wasa naggude ɗum noon bandiraɓe tension koko aynete koko renete woppetake wonduɓe kadi tabaji somo jawwinoɓe foof ene yo nden to kañumen ils sont sujet c'est à dire aɓe parmi koye lawol ɓe goni koye mir jawwinoɓe no fewi foof koye mir goni koye lawol hebde tension ma hebde hypertension artérielle kadi holko wawi wadde kadi oɗo AVC wadde AVC kadi ko woni malformation des artères saaha kadi ko
il y a des dispositions génétiques ha kadi woni yimɓe ndeysaan ko tagore ala ko wawa hen woni yimɓe ɗaɗi mumen tan setema ɗaɗi ɗi tiiɗani wonno mawnade so mawni seeɗa tan dañi dabi 50 tan tiiɗa no fewi tan ɗaɗi wonno pression ƴiyam doguete doole tan ɗaɗi pettat eyyi koye ɗum kay ko waɗi noon kadi koko c'est tan wone disposition génétique ko hen jibdina koko jibdina hen fittani a jibina en refodi ala ko ɗaɗi ma jibinaki ene parwi so ɗaɗi jibinaki parwi noon refu heptimama haade ɗaɗi ne parwi tiiɗani wonno pression ƴiyam yaara tan ɗaɗi ɗi wonno pression doguete doole ɗaɗi ɗi tiiɗani no fewi ɗaɗi petta so fetti yuula so yuuli ƴiyam rufa eyyi ɗum noon ko ɗum noon neɗɗo so wadde tension yo tinno toppito saf ayna reena aynude firti ko wadde ƴettude ko wiya ƴite leɗɗe ko rende ko rentade ko wiya yo wuppu ko hoto ñaam ɗum waɗ ɗum dillikino wanni yo waɗ saabu ko hen jeeya wona ɗum ala hen ɗum ala sa ƴetta leɗɗe ɗe wonko jaadinta hen aɗa yaari to banggal régime ma e comportement mum régime ma ko poɗɗa ñamde ko poɗɗa rentade comportement no poɗɗa dillide no poɗɗa yerɓide aɗa foti dillude aɗa foti yaade seeɗa aɗa foti teddinde ndiyam aɗa foti yaade mbawa tan debbinaɗo juuɗe tan no ɓuttiɗo heewa doole e dow mere ɗum ɗo fof ɓeyda ko nafi aggrave bonnude rafi maw donc ndentoɗen ɗi rafiji en jeeya kadi ko ɗiɗo rafiji ko waɗe e duuɗe Baba Adama ma won million ngaji ko wawi hitande fof ko waɗa e duuɗe Baba Adama de ela dandu en hen ɗum ɗo kadi ko eddaji edda taraɓo o wonande rafi taraɓo o bawɗo jeyaɗo walla rafiji taraɓe jeeyaɗi e bawɗe kewde ko bari ko wiyeteɗi ko tuba ko biyata ko bronchopneumonie chronique obstructive firti ko rafiji jofe e saltirɗi mum duumiɗi cukkoji koɗi duumiɗi kadi ɗi cukka ɗon ko fofde walla cukka ɗon ko hendu ɗon ko yaade walla ɗon ko fewnitade fofango mum donc tan ko rafiji gonnoji e jofe eyyi ɗum ko foof ma jeeno bronchite en bronchopneumonie en pneumonie en rafiji kewɗi ne jalta hen kadi ko fof kadi ko hen jaltata ko ɗum ɗo ko guesa tan ko lowre tan yaaje fitten ko rafiji fof bawɗi nanggude jofe en jiya kadi ko wawi warde neɗɗo ɗum jiɗi wiide tan ma en gartoy kadi ɗo yeeso Allah hokki en so Allah hokki en kadi cellal ɗo yeeso ma en garoy hen rafi hen goto fof garat hen kaalen ko addi ɗum holno ardata holno ko waɗata ɗum e bone mum kam en gandi rewa mum ko ɗum arata addata kene waɗa joni noon holno warantorede joni kalten ko rafiji baroji kewɗi warde ɗi oɗo rafi wiya tawama ko ɓuuri hewde 90% e temedere fof 90% wonduɓe oɗo rafi ko jawwinoɓe cigarette eyyi ɗum kam e hulɓinima seeɗa tan haade wona ene fof jawwinte alhamdulillah donc 80% c'est dû au tabagisme ko jawwinoɓe cigarette walla fumeji cigarette ko ɓuuri hewde hen fume cigarette no bandiraɓe kedden ɗo ene woodi ko wiyete fume primaire secondaire et tertiaire ko e cuurki cigarette ene woodi cuurki wonde jawwinowo o ene woodi cuurki mo jawwinowo wukkitta cuurki mum ene woodi cuurki mo ganduɗa a yiyani jawwinowo a yiyani cuurki a yiyani cigarette kono ko umme mum ane arema wutte mum comci mum matla mum jeganayi mum suudu mum ene uura ene luuɓa cuurki cigarette a yiyani cigarette a yiyani cuurki cigarette kono wonɗo cuurki hi saggi e comci jomum walla e kaaki jomum walla e suudu jomum gara aɗa foofa hen walla dow jeganaji jomum lelɗani aɗa foofa hen ɗum kadi moƴƴani ɓay kono ka jawwino woni bien bonani wona grave no oto ni kono kadi moƴƴani donc ɗum ɗo fof aɗa jeeya koye tabagisme holko jeeya kadi ko wawi addude ɗiɗo rafiji jofe ɗi mbiɗen e calcaltiɗi mum foof somi wi calcalde ko jofe e waɗi ko tuba ko mbiyata poumon bronche trachée ko la trachée ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo fof koye ɗum ɗo jeeya ɗum ɗo ko jofe ɗum noon pamen tan ko trachée ko goddol ko ɓoggol gongol goddol boko yoh mi anda goddol ngol ɗum wiyete la trachée e ene woodi kadi les bronches ko ɗaɗi ko cati ɗaɗi ɓutti ko ɗaɗi ɓutti ɗi gudde ɓutti raccord aji ɓutti pawɗe nder jofe ɗe
e kon tokoson kon fof e ciawlon tokoson do hendu do wastorto oxygène to natirto fof ko hen jiya fof gode fon wawi refede ciawlon kon mbawi refede caltude on tokoso wonde mbawi refede calte mawɗiɗi ko wiyete les bronches la mbawi refede la trachée ne mbawi refede le poumon hoore mum tissu poumon les poumons là tissu pulmonaire mbawi refede fof ne wawi refede donc fit ɗum woni mbiɗen tan e caltiɗe mum fit ko refi kala ko refi nangge ɗeɗo ngalɗo targal fofangol ene wawi wadde joomum ɗum jiɗen wiide donc joni kadi holko heewi addude ɗum kadi holko heewi addude raf en mbi jaminde cigarette 80% ko ɗum heewi addude ɗum kono en jogui kadi ko wawi ɗum kadi d' autre facteur goɗɗum kadi ko wayno woni yimɓe ne liggo e liggeji min liggotoɓe mine uji liggotoɓe produit chimique en liggotoɓe laboratoire uji en liggotoɓe wonɗo liggotoɓe e radio ji en radio ji hôpital en won nokkuji neɗɗo liggoto kadi ne wawi taw ko c'est exposition professionnelle ko liggotoɗa ko en dégage des produits te moƴƴi ene foofo ma woni ko hendu ene foofo walla ko curkeɗa foofo walla ko poussiére e naata e becce ma ɗum ɗo fof kadi so naata e becce ma en addandema ɗi rafiɗi kalɗen ɗi won goɗɗum kadi ko wawi ɗum kadi bon ko heddi ko wiyete ko pollution atmosphérique ko weeyo o kadi kineyiɗi pofren joni on jii sasa fof wiya wonde grippe sasa fof ay grippe keso joni ari ɗeɗo balɗe grippe goto ne ari mbaɗa ko jofe grippe ay sasa fof garde weeyo ene adda rafiji kewɗi weeyo ene adda rafiji kewɗi e gara hen donc ko wiyete pollution atmosphérique o kineyiɗi pofren ɗi usine aji pewɗeten ɗi bone ma nayo beddete nder ladde nde fof bombuji ɗi ko weddete ko fof ene wedda wona ko hendu wona ko dow yahay ɗo weeyo he eɗen poofa hendu ndu ɗum ɗo fof kadi jeeya ko addane rafiji kewɗi hande yimɓe en dafa en gandani rafiji goɗɗi goto fof min ndemi cellani hay goto anda rafiji ko addana ɗum saabu weeyo kadi en jeeya ko adda rafiji kewɗi ɗen gandano ɗi godano ɗen joganaka en meeɗa yiɗ ɗum kono weeyo gon no yiya développement no ardini gueɗeɗi kewɗe fewne eɗen jiiya joni fof waylima waylo ari addini rafiji kewɗi ɗum waɗi aduna o ne ɓeydo yaadu yeeso yimɓe ɓeydo leptade ɓeydo lorade ɓeydo tampude saabu yaade évolution no yimɓe jatata ni jiiɗi ko développade le développement noon so yeehi alay saago yadata ko bargol yimɓe saabu kala ko waɗi en développé won hen ko so nafima aɗa ñamata haɗa walla lelne weltina wonko bonnata ma ko heewi ene wawi wadde nan ɗum woni subhanallah aduna o joni hulɓini no fewi jalla dandu en rafiji ɗiɗo rafiji ne rafiji jofi fof koɗi bawde fof ɗum noon waɗi ɗum waɗi sa maɓɓama mabɓo grippe simple sa maɓɓama mabɓo ɗojjo bronchite seeɗa kala rafi mo keɓɗa fewde becce ma tinno toppito rew ya safro ha sella koto wersino ko bolle poyɗi tan keɓa rafi tan aɗa wersino en wonno tuberculose rafiji ɗoyru yimɓe hay heɓe gasata ene gondi hen ha hande malgré peeje kewe ƴettanoma malgré haare mawde daranoma kono yimɓeɓe ne bertidi tan ha joni wiyama wonɓe nanmi won mbiɗumi ha joni won joguiɓe tuberculose ene gonde hono rafi ɗoyru ne gondi hen e fotaji he ɗum noon hande rafi ɗoyru fotani yeede saabu ko wersinade waɗata noon wersinade goho jomum ne fonno ñakkade ko adina heeɓa ɗum ɗiɗi so arema law safare mum ne woni safro ha sella tawa aɗa wawa jomum so a tini law tan a safrima sellat ɗi natti nde rafiji gandata kono joni ɗi cella so lewru walla lebbi tati so heewi lebbi tati taw jomum selli serti yan donc kono ko wersinade tan aɗa wonde ɗoyru aɗa anda mbiya ko bolle puyɗe aɗa moccoga aɗa uroga leɗɗe kaɗɗe aɗa duga leɗɗe ɗoyɗe aɗa ƴettaga leɗɗe aɗa haɓɓa tonima aɗa haɓɓa yeeso ma aɗa yara ɗum ɗoji aɗa haɓɓa becce ma aɗa waɗa ga aɗa lotoga leɗɗe aɗa foppoga leɗɗe aɗa uroga leɗɗe aɗa wiyama tan safma ɗoyru wawa ɗoyru ko rafi ko tuberculose ko ñamata ko jofe ma ɗum ko alay saago bonɗum ko basi ko microbe wari addi ɗum microbe o ma ware ma haaɓe microbe o ko ma haaɓe ma ganda microbe holon eddaji microbe ne heewi microbe koko haaɓete ma ganda microbe mbaɗa microbe andama joni lekki mum ne woni hen safro ene sella alhamdulillah rafi kay so andama hankadi safra kadi sella on kadi fuyni pourquoi neɗɗo welsino ha rafe ha maayi ha tampa ay won maayoɓe hen ha sama hande wiya diwan hedde diwan Seydi Baby won ɗumen ha joni yoɗani moƴƴani fotani ko rafi becce ko rafi jofe saɗa ɗojje tan ɗojjo fof wawgi hebdema yaman docteur ko yacci wiye kone fuuyi ƴetta leɗɗe ko bolle puyɗe en tiiɗi cafroɗa tinalaw wona wondude tan ko bolle puyɗe uro leɗɗe ƴettu leɗɗe yadde ala min leɗɗe docteur mi suusa mbeɗa uro tan lekki karki mbeɗa jogui talkuto mbeɗa haɓɓa mbeɗa uro tan lekki mbeɗa mocco serno kaɗa moccami won botel aya goho joyi mbeɗa lohoro ke fof botel aya donc joni nde kalanmi affaire rafiji
fumoŋaji ɗi ɗum ko chronique ko duumiɗi mi haalori hen fof kadi rafi mo mbiyeten ko nanngata jofe fof. donc paamen ɗo ko fannuji ɗi ko pelle ɗiɗi won ɗo fedde rafiji nanngoji becce taw ko rafiji duumiɗi ko wiyete ɗemana wi chronique duumiɗi wonduɓe hen mi haalen tuberculose ko rafiji duumiɗi. ene woodi ɗo kadi ko rafiji tan ɗi duumaki rafiji bettotoji tan yaha rafiji ko wayno girpi en ko wayno mabɓo en rimi en aɗa ko wonde rim mbiɗa wonde mabɓo en mbiɗa wonde kadi sinusite en mbeɗa wonde goddulamne muusi en mbeɗa ɗojje en mbeɗa wonde kiɗamne cukka en ɗum ɗo fof ko rafiji ganduɗen ɗiɗo fof rafiji wona rafiji bolle poyɗi ko rafiji en wawi tampiddema kono enen jogui conséquence en jogui gravité mum aɗi wawi agravade ko seeɗa kinema cukka tan mabbo simple awi ko bolle poyɗi tawa noon ne yaara yaaha less tawa haade anda ko addi ɗum koko woni tawi ko brosse gaddum ene wawi tellade yetto ko dow kine ɗo tan wonno de walla dow nder kinema ga wonno walla dow goddude ma wonno ne tello ha yama ne becce ma jofe ma to ɓuuri woɗɗude addama rafi bonɗi ɗi kalɗen dow ɗi donc rafi tokoson rafi tokoso wodani tan dal paamen rafi tokoso wodani ñaw tokoso wodani ñaw foof famɗani ñaw fitti ko hunde ko moƴƴani kay famdata kala ko moƴƴani famda kala ko moƴƴani wiyatake ne famɗi kala ko moƴƴani ko heewi ne famda kono ko moƴƴani kay ko moƴƴani kan ko heewi tan ko moƴƴani wiyata ɗum ko bolle puyɗe famɗi ala famɗini haydara ɗum noon rafiji ko mbiyeten kine min de ko broche tan gondumi min de ɓe wonde ɗojje tan bolle puyɗe mata ko hendu ndura min de wonde guddamne ngata guddamne muusa min de ɓe wonde ko sinusine gondumi ɗum ɗo fof noon ko mbiyeten bolle ɗum ɗo fof noon ne wawi jogade rewam bonɗam ha waɗa joomum eyyi ɗum waɗi ko rentinde ko mbiyami depuis le début fuɗɗoɗa mbimi e duƴƴorde yiyata mbimi ko rentinde findinde e haate mbeɗa yimɓen ndento ganda haydara fotani welsinede e rafi kala ko heeɓe a neɗɗo fotani welsi ha a anda ko ɗum woni andu ko ɗum woni mbawa wiide ha kono haade anda ko woni hol wiyete ko bolle puyɗe an ma ganda kay ko mbiyeɗa ko ɗum ɗo mbiya ko bolle haade anda ko woni a wawi wiide ko bolle puyɗe il faut ko gonɗa foof yaa ummana ɗum law yaa to docteur eɓe yaa safro so sellani jaa ɓenna kadi hoto découragé jamais so sellani kay ɓennu ya yeeso hoto mi sawi tampi kadi fof mi kan joni kadi kam mi ɗacci tan kadi ala sa safrima sellani kay ya ɓennu ɓeydu dawal ɓeydu tabal ɓeydu doole ɓeydu sembe ɓeydu foof ya yiloyo ya ɓennu ngabbu ngaydu ya ƴeew banggue goɗɗo ƴeew neɗɗo goɗɗo ƴeew ko goɗɗo ha dankata sa yi ha partout ayi addo fof ayi ha donki foof mbiɓe min den kadi hankkadi mata ko fodo ala ko mbaɗmi hay komi taganaɗo hen tagana maydude hankkadi mi joɗima kono wona tan mbiɗa muusa mi yiyata ceerno kaari walla docteur hokkiyam paɗɗi mi yiyaɗi ɗi ko nafani haydara hankkadi mi ɗacci ala ɗum jiiɗen mbiɗa rafi fotani woppede fotani welsinede tan ala rafi famɗani ɗum ɗo kadi koye eddaji nanngoji jofe jofe ko wiyete cancer jofe e cancer ɓoggi walla laabi walla calɗi goɗɗi e nder jofe e ha goddol ko cancer donc cancer fitti ko pewnugol baɗagol jofe ma tekti ma ɓoggi ma laabi ɗi ko wiyete les bronches ma la trachée o ko les tissus les cellules ɓe mbaylo gonka mabɓe ɓe nguura ɓe mawna no ɓe nguura no fotani wurdude ɓe mawna no fotani mawnirde donc excroissance anormale des cellules anormale c'est une croissance anormale des cellules ko croissance mawnugol cellule aji de façon wona normal cellule ne waɗi foti mawnude ene foti nde mawnude ɗo foti haadde ɗo foti dartade e kono kañum so fuɗɗi mawnude way kono wande leydi ni wande on gandi wande ko heɓata tan ko leydi tan leydi wonno leydi ne yiiha ne ɗaɓanima ha won towa ha wona 1 métre dow 3 métre koko heɓata ɗum ɗo ne koko maayi ko wuurani ene wuuri kono gurdam ɗam wona gurdam normal yalti aadi no mawnirta ni yalti aadi wona e mawnu waɗa uɓde mawna walla fujede ne mawna ha walla ha waɗa joomum ko ɗum woni cancer dal ko c'est développement des cellules anormal quoi c'est des cellules malignes quoi ko men dan firete ko ɗum firti cancer dal firtan ko rafi dal gande ko rafi bonɗo bawɗo nanngude jofe ene wawi nanngude poumon ene wawi nanngude les bronches ene wawi nanngude la trachée artère la trachée gonɗo ɗo o d'accord mawɗo gonɗo ɗo gummoto ɗo goddol ɗo ha fayi jofe ɗum ɗo fof ne wawi nanngude ɗum partout ne wawi nanngude ɗum holko heewi wadde ɗum noon
ɗum ɗo kadi koye eddaji nangoji jofe jofe ko wiyete cancer jofe e cancer ɓoggi walla laabi walla calɗi goɗɗe e nder jofe e ha goddol ko cancer. Donc cancer fitti ko tewngu pewnugol baɗgol baɗirogol jofe ma tekti ma ɓoggi ma laabi ɗi ko wiyete les bronches ma la trachée o ko les tissus les cellules ɓe mbaylo gonka maɓɓe ɓe nguura ɓe mawna no ɓe nguura no parani wurdude ɓe mawna no parani mawnirde. Donc excroissance anormale des cellules anormale, c'est une croissance anormale des cellules ko croissance mawnugol cellule aji de façon wona normal cellule ne waɗi foti mawnude ene foti mawnude ene foti mawnude ɗo foti haadde ɗo foti dartade e kono kañum so fuɗɗi mawnude way kono wande leydi ni wande on gandi wande ko heɓata tan ko leydi tan leydi wonno leydi ne yiha ne ɗaɓanma ha won towa ha won 1 métre 2 métre 3 métre koko heɓata ɗum ɗo ne koko maayi ko wuurani ene wuuri kono gurdam wona gurdam normal yalti aadi no mawnirta ni yalti aadi wona e mawnu wona e mawnu wona e mawnu waɗa uubde mawna walla fujede mawna ha walla ha waɗa joomum ko ɗum woni cancer dal ko c'est le développement des cellules anormales quoi, c'est des cellules malignes quoi ko men dan firete ɗum tan firti cancer dal firtan ko rafi dal ganden ko rafi bonɗo bawɗo nangude jofe ene wawi nangude poumon ene wawi nangude les bronches ene wawi nangude la trachée artère la trachée o trachée gonɗo ɗo o raccord mawɗo gonɗo ɗo gummotoɗo goddol ɗo ha fayi jofe ɗum ɗo fof ne wawi nangude ɗum partout ne wawi nangude holko heewi wadde ɗum noon e kadi rafi batto jeegomo ko rafi nango ko mbinomi kuuse tektiki en ko ene jaare sévère jaare ko des dogoji bonɗi ɗi ganduɗen so heeɓi jomum des dogo rafi ka ɗum ne wawi nangude cukalel ene wawi nangude cukalel wawi nangude mawɗo do kalten ko rafiji baroji ɗi ne waɗa sukaɓe ne waɗa mawɓe kala bon firti tan ko foti bonɗi foti moƴƴani donc des dogoji bonɗi ɗi duumiɗi juutoji fotani nehede ko hunde bonde sabu des dogori ene bonnanma ko heewi des dogori ene usta sembe ma ene usta ndiyam ma ene usta doole ma ene usta ɓandu ma foof donc sene daga ko dagata ko yuppoto ko ittata ko yalta koye ɓandu ma ko yaltata ɓandu ma ko so lomtinaka so ittaka so safraka so dartinaka ɓandu ma gasat ko ɗum waɗi joni noon so wonde des dogor alay saago o ma safro law so safraki law tan ene wara en jino deddugo ko choléra mi anda so meeɗi nande choléra deddugoji tan jomum yuppo tan ha ene tuura tan yuppo ha haydara ha gasa ha laaɓa ha ndiyam fof gasa ha laaɓa hay so waɗa perfusion ngaji ne seeɗa ko daɗɗata donc ɗiɗo rafiji ko rafiji bonɗi ko rafiji reedu dogoru ala fof ko farani famɗinede yoga men noon sa fof mbiya min de mbiɗa foti wadde parasité yomi ƴettu sabunde waɗa caggal yomi ƴettu ndiyam mi waɗa hen sabunde darwo waɗa ndiyam waɗa raccord yomi ƴettu ɗum ɗo mi dormi mi dohno reedam ene woodi ñamele jarata ñamata ene woodi ndemɗam yarata saɗa yara a teddi ndiyam no feewi aɗa ñama aliment kewɗe fibre uji tan soma reedu ma yahata o normal reedu dogata ko moƴƴani yaade dow wuuro normalement une fois par tous les 3 jours 2 ou 3 fois par semaine c'est suffisant reedu ko dogata ko moƴƴani min de tan wayde docteur feewi min de yo reedam dog reedu docteur moƴƴani neɗɗo wiyaka yo yaa dow wuuro wiyaka yo reedu ma dog kuudi foti wonde ko les sel foti wonde ko mol firti ko tiiɗani yorani yolbani tiiɗani no leppani tiiɗani eyyi kono kam hayso ko yontere fof laabi ɗiɗi c'est déjà bon wona force wiide min de wayri dog yomi ƴettu leɗɗe ɓaleje mi yiyat yomi ƴettu poɗɗe ɗum ɗoji mi yiyat yomi waɗ rakkoraji yomi waɗ ɗum ɗoji nane caggalam beele reedu doga ko reedu ma doga tan moƴƴani sa kono gonɗa ko iridde gonɗa koye hefde ŋeefde tekteki cewɗi ɗi sa forsi ɗum ŋeefat iritat tekteki ma lesɗi tekteki tokosi ɗi les intestins grêles so iriti noon wona adda ñaw adda maladie kewɗi ara joomum donc reedu dogoru dal ala ko famɗi hen fotani ne heede senti noon ɓuuri bonde fof ko cukalel nayejo e neɗɗo mo sembe mom gusti neɗɗo joguiɗo par exemple probléme mo ala immunité suffisamment immunité gonɗo déprimé mo ala immunité no feewi ɓeɗo enen mbawi ɓe ɓuuri farwude soit ka nayejo soit ka cukalel
soit ka suka no feewi walla ka mal nutri poñgel tan gel ala ɓandu ngel ñamata yarata so reedu mo dogi ɓe to ko lorɓe gañoto walla mo immunité mum déprimé usti seeɗa immunité fitte ko jogonatma capacité ɓandu ma ko jogoto résistance pour wona yimɓe ene parwi hayso hunde memi ɗum tan leloto jana ngala immunité won hen hayso cellani en jahay dole mon sen gonde grippe hatta ɗum yaade sen gonde refiji kiwɗi hatta ɗum yaade ha jomum kono won hen noon so hoore mon muusi tan taw ko lappima walla kala woni lappatan kadi wona woyde ɓoyti kam yo ummo ñam ala mi wawa ummo jooɗo ala ummo yar ala ummo mi wawa mi suusa mi wawa huuɗa ha ɓurti ɗum kadi adda ene ɓeydama refi donc ɓeɗo goni sensible ɓe goni fragile ɓe goni ɓuuri farwude wonande ɗiɗo refiji so gaare ma sa farmini ɓanduma to ɓanduma tiiɗan tan a yahat eyyi ɗum kadi jeeya ko warata ko warata yimɓe ɗum noon bandiraɓe ene yiiɗi pour rentede senti noon mawɓe e sukaɓe e fooɓe ɓe ngala ɓalli ɓe walla sukaɓe ɓe ngala sembe ɓe sembe mum ustiɓe e mawɓe wonɓe malnutri personne âgé walla personne malnourri quoi ɓe ñamata ɓe karani no fewi e walla ɓe immunité mum sellani no fewi eyyi ɗum noon kam ko reddugol kam no gadi reddugol kam moƴƴani tan donc reddugol ka so waɗi jomum tan yo safra safare reddugol noon ko mbeɗo so jiiɗi ƴetton safroji ɓaleɓe so jiiɗi ƴetton tubakoɓe so jiiɗi safroji sappo wambara ko jiiɗo fof ƴette l'essentiel ko yo rendu darto e ko ƴette ko kadi ko mbiyeten ko kadi ha joni safroji ɓaleɓe ene darna rewdu ndu kono lekki ki yataw addata refi goɗɗo taw wona ko jiiɗa e reddugol ko refi mais sa ari a addi a wone safrude refi goto e ko cafta refi koto ko refi goto selli o addiri hen refi sappo walla joyi walla ɗiɗi goɗɗi ay wonti lor ko wiyete seeɗa bonni ko heewi ko ɗum woni noon so reedu dogi kam jomum yo safra safare reddugol kam ne wawi sellade ene wawi moccede sella ene wawi yarde ndiyam sella ene wawi jooɗe toppita ñamdu mum tan sella ene wawi rendu tan sella ça dépend ko addi ɗum ko heewi addude ɗiɗo refiji noon heewi addude ɗiɗo refiji ko ɗiɗo eddaji brossage ko wiyete il y a des virus il y a des parasites il y a des bactéries eddaji brosse virus bactérie et parasite ɗiɗo keewi addude ɗiɗo keewi addude deddugoji bonɗi ɗi deddugoji bonɗi ɗi ko bonɗi c'est dit à ces germes là ko ɗiɗo brossage gaddata ɗum ciida e mi ñaami maafe tan walla mi ñaami ko haadi ñama kono fewi tan reɗem dogi bon ɗum ko c'est allergie c'est dit à l'intolérance ko ɓandu ma cuusani tan ñaami tan ma dogi gasi kono tawi kay dogi hankkadi natti wonde balɗe balta hankkadi duumi reedu doga wonti rafi fitti ko brossage naati hen donc ma safre jiida mi ñaami ñama ko tan walla mi ñaami ko haadi tan walla mi ñaami ɗum tan mi wawa ñamde ma mi ñaami mafre rem dogi mi wawani ñamde ɗum ɗo mi ñaami mi yarde ɗum ɗo mi ƴakki ɗum rem dogi e ɗum ɗo c'est ko circonstanciel fawi koye tan koko mbaɗɗa ko sa dartini ɗum tan dartoto tawi noon hankkadi ko refi no mbiɗen rafi leydi dogoji duumiɗi sévère grave wona de dogo tan simple ko so woni grave foti ɓuuri yonta balɗe jo hankkadi doga ronki andude wona e ñamde aɗa doga fewi ayi hankkadi a watti tampude watti lossude o ɗum ko hunde bonde fotani welsidede wawde fof noon ko wawi ɗum foof fota ko safroyen ɓuuri yaccade saabu reddugoɗo fof ne boni ndiyam ma fof yata ha labba no ndiyam ma yarani ko noon noon ƴiyam ma usotto noon ɓernde usotto muscle énergie muscle uji ɗi le cœur wawata pompude no fewi ɓandu ma ndiyam ɗo so gasi so ɓandu gasi puisque ɓandu ko ndiyam jogui ɗum so ndiyam hay ƴiyam ne waɗi ndiyam hay ƴiyam ne waɗi ndiyam so ndiyam hewani e ɓandu ma foof yahat ren uji ma ko mbiɗen ko ɓatali ma ɗe mbawata liggade no fewi so ɓatali liggaki no fewi ƴiyam wata selade no fewi so ƴiyam selaki no fewi ɓandu ma sellata no fewi bone tooke ponno yettude fof haade heddora ko nder ɓandu ma ɗum noon on jiiɗey rafi nafoore ndiyam e nder ɓandu so reedu ma dogui walla tuuri walla wokkimɗa ndiyam nde yaltata ko moƴƴani no fewi il faut yaltir par la voie normale ndiyam ɗam foti yaltude ko par la voie normale wona tuure foti yaltude ko taare ma tan foti yaltude taare jomum so taarima ndiyam yaltan walla so warñi ko ɗo ndiyam kono so yalti dow ne yalti less ha heewa moƴƴani eyyi donc ɗum ɗo jeeya refiji donc kadi ko ɗum waɗi jeeyakade ko wawi ko heewi ko teskira ko waɗi yimɓe hewɓe e walla sukaɓe tenti noon sukaɓe walla mbiɗen personne âgé nayeɓe yimɓe walla farwuɓe ɓe malnourri ɓe karani no fewi on jii dans les camps des réfugiés là ça fof nano sukaɓe maayi e ma iga par malnutrition par à la suite des jaare jomum jaarema hetto ɗum deux dogo ha ndiyam fof gasa lam ko ñamata ko ala vitamine he ala protéine ala haydara joni kadi dogi ha laaɓa ele ɓeɗo bonde ɓeɗo so loski tan jomum maya waɗa ko collapsis ɗaɗi mum ɓandu mum foof sukat puisque natti wonde ndiyam natti wonde hen uddoto so uddi jomum maya yala dandu en hen donc ɗum ɗo kadi so ari jomum hoto beltinde reedu dogor foti ko safrede fotani famɗinede
ɗum ɗo kadi ko jabet eɗen gandi jabet ko wonande jomum tawane jogii sukara ha heewi nder ƴiƴam mum, tawa sabuɓiɗi ɗum ko ene mankira ko wiyete insuline. Insuline ko ɗaamol, insuline wona ɗaamol, insuline ko keñel bajjo keɗuɗe no feewi. Insuline ko keñel bajjo wona ɗaamol. Ɗaamol ko larat wiyete. Ɗaamol e keñel bajjo wona gotum. Insuline ko keñel bajjo yaltinta insuline. Insuline waɗata ha sukara wawa hutorede nder ɓandu neɗɗo. Donc sa ala insuline ɓandu ma ne waɗi sukara ha heewi, ko ɗum addata rafi wiyeteɗo diabete o. Yiyam sukara o heewa e nder ƴiyam ma taw a wawa hutorade. Pour mbawa hutorade ƴiƴam, mbawa hutorade sukara ma ñamata o, saabu neɗɗo sukri sukara. Hay diabétique ma hokke sukara, hay joom diabete ma wiyano sukara pour diabete. ɓandu ne sukri sukara, ɓandu ne sukri lamɗam, ɓandu ne sukri ndiyam. Goɗɗo tension wiya yo lamɗam, kono wona yo lamɗam, yo ustu lamɗam. Saabu ɓandu neɗɗo en sukri lamɗam, ɓandu ne sukri sukara, alay saago force ma heɓa sukara. Joni noon goɗɗo diabete ene omo jogui sukara no feewi e nder ƴiyam makko, kono ko saynata sukara ko haw wawa hutorade sukara o wiyete insuline ko wodani. ɗum noon ummoto koye keñel bajjo ummoto. Bon son pamodi keñel bajjo kam pulaar kam wiyete ko la rat. Bon min won hen mbi wona noon, kono kam ko ɗum tan ɓuuri yarude kam. Keñel bajjo kam ɗum woni keñel bajjo, wona ɗamol. Ɗamol ko keñel bajjo ko pancréas. Keñel bajjo ko pancréas. Ɗamol woni la rat. enen kalten ko keñel bajjo, kañum toppiɗi affaire diabete. Donc wiyama ɗum ɗo kadi ene jeeya e ko heewi ko addata mayde ma woni suka bebbe tiggu, ma woni yummum tiggu, ma woni tiggu e yummum. Donc ko waktu nde debbo jibinta ene daña caɗele kewɗe, waktu ɗo debbo jibinta ɗo ene daña probléme uji kewɗi, gila to ŋattewere to ha nde jibinta to ha no yaltirta to, ɓiɗɗo kadi no yaltirta nde yaltara, e so yalti kadi no heɓɓorte no jaɓɓorte fof ene jeeya ko wawi wallidde jomum ha wasa dañde oɗo rafi walla ɗeɗo caɗele. ɗum ɗo fof noon eɗen gandi hande debbo deedi rewɓe debbo deedi ɓe hande kewani. Bon hayso waɗi ni guure mawɗe kam ne waɗi ko heewi hen, en ya visitage e ɗiɗi kadi ko heewi hen kadi sene waɗa accouchement sene garba waɗete ko nokkuji safrode, nokkuji garwirɗe, cuuɗi garwirɗe e nder nokkuji mawɗi. kono ko heewi e meɗen kadi ha joni ene luttiti kewani yaade e cuuɗiji safruji, senti noon toppiɗi ko fate garwinoji. Ko adi gattimere il faut d' abord ko jomum rene ko reedu ndu. D' abord reedu ndu nde foti renede guila ko ɓooyi, guila ɗo woni reedu foti toppitade waɗe visita ƴeewe est ce que omo selli, est ce que tiggo o ene selli, est ce que ko tiggo ne woodi, hoto woni he, est ce que ɗo woni ɗo ne seeri, est ce que woni koye mawnude, est ce que no mawnirte ne moƴƴi e makko. Go annene gonɗo reedu o est ce que aɗa wawi ƴettude tiggo o, est ce que aɗa wawi wonde reedu, est ce que wawi wonde ha mbawa jibinde, est ce que aɗa wawi jibinde e holno mbawɗa jibinirde, tawi jibinirta ko less walla ko dow. ɗum ɗo fof noon namni ko losko ma alay saago ma visite, a wawi ko haade tan joɗɗa, anda reedu ɓiɗɗo o to woni, anda to tobɓa, anda ko funeɓe, anda to hete reedu ko bangga woni, ko saro woni, est ce que omo tello, est ce que mawna, est ce que lugguiɗo o wawi yaade, est ce que fibre maɗa toon, est ce que ala ko woni tan mbawa wonde reedu, est ce que jibingol ngol saade ɓiɗɗo ari o adda ko junggo, o addata koyɗe, ko hoore nde waɗa yeeso, koyngal ngal woni ko junggo woni addato yaltude, ko walla bo addato yaltude ko doteɗe gatto yaltude. ɗum ɗo fof kadi namni ko ma visite ma ƴeewe ma rene, kala ko tina hen law kadi so tini fewani ne wawi fewnirede ko adini yetto. non ko neɗɗo wiyete yo debbo wiyete yo passe visite ko wona fantaisie, wona guttu, wona hewde wiide ka aɗa tubakide no fewi. onon ma tan hunde foof minen nden min garwanno min jibinta min mbaɗa min ganda docteur hatta min jibin ala. nden ko nden yaade e nden kadi nden rafiji kewɗi gowodano goɗɗi hande ɗi e joni noon ne sirti. il faut jaɓɓen ko hanki e hande wona gotum, hande e janggo wonta gotum, kono en jaɓata waylade.
saydi ham minen de taniraɓe minen ko ni min gonno minen fof debbo wiyma min gila jibini ham maayi meɗa dañi haccere goto meɗa yiɗi docteur watama haydara onon joni dillude fof wiya docteur dillude fof mbiya ɓe pimo onon ɗum ko moƴƴani ɗum moƴƴani goppe ɗum aɗa ɗum ɗo ko wasiyaji ɗum moƴƴani yimɓe hewɓe noon keɗo wasiyaji mawɓe adi mawɓe noon ko noon hakkillaji ko ɗum addi ɗumen noon hakkillaji gardi allah soko paamen ɓe tan min mbasne rewdeɓe ko pasde witi ko nafoore ma ko a nafoore ma nafoore ko jogoɗa ko woni e nder ma ko mbawa wawa renede ayne rene duuse a duusota ko duuso tan duuseɗa ha yalta heewi noon wonduɓe ɗiɗɗoji weltidade mbaɗa debbo so woni reedu omo tampa hawa maaya hen walla so jibin wattu ɗo jibinteɗo o maaya hen walla dañi hen ko wiyete fatɗo ko huylite ko mbiyeten noyde kadi eɗen jogui eɗen mbiya jomum so wayten ƴiyam ngabbi monte nga o ƴiyam ngabbe ɗo nga ɗum ɗo ƴiyam ngabbe ko gandi meɗan mbeɗa jogui terme no mbiyeten ɗum ni ƴiyam huylitama ƴiyam ngabbe ɗo gandi makko ɗum ɗo fof ko complication ko probléme muy tan fiti ko dañi hypertension tension mo monti gravidique c'est l'hypertension gravidique fiti ko hypertension wonande ngaru debbo reedu ndu ene wawi rewde joomum ha joomum maaya hen farɗo hen yara banggue o daña AVC hypertension on ne wawi dañde haadema AVC walla huybite ha wiye mbiyeni joomum ha guewa haqqe ɗe moƴƴa wiye ko kangade ko gossade jinneji gostimi mbiɗo woodi fof ko ɗer cinéma ɗum ɗo fita ko joomum cukalel foti nene maɓe watta joni kamɓe ɗon famde donc heewi addude ɗe caɗele goo ko wasde rewde debbo cukalel ngel gila debbo gila ko reedu wasde toppitade accouchement normal wadde wallede accouchement normal e rende infection ngaji maladie tokosi keɓoji tiggo jibinaɗo joni joni ene farwi refiji kewɗi o hettade ɗum kala ko heftino tan wawa safrede law wasa wertinade saabu ɓandu mo tiiɗani taw wawa habtade e brossage troisiémement kadi ko heewi hen tawa jomum ene wondi jibina fatɗo fofata ono gandi cukalel won so jibinaɗo ton woni hen faɗɗoto woni hen pofataɗo one ɗon ene leela fofde woni hen ma bife woni hen ma ɓoose woni hen ma mbaɗe oxygéne ha mbawa fofde ɗum noon ɗon so hawri toppitaka renaka cukalel jibinaka noon hasi maaya puisque so hawri garwinowo andana ɗum joganaki ɗum kaɓɓirɗe e humpiro so jibinama ɗon ne wawi sonki foof tan wawi faɗɗo wonde surtout mbatten cukalel jibinama soome tekkere so cukalel jibinama fofani sooma way tekkere a ɓeydi uddude jofi a ɓeydi uddude kiri mum hunde ko mum holno fofirta sudde haɗa yimɓe jiiɗa haɗa wosta haɗa jindeji gostade sudde ha tiɗɗo fofata taw fof moƴƴani jof en jii on jii hendu ene moƴƴi kañum addata oxygéne wurni ƴiƴam wurni targa wurdi neɗɗo so neɗɗo ala oxygéne wawata wurde oxygéne noon heɓata ko hendu bowal wona hendu uddindu cukalel so fofan taw jofe mum so jibinama jofe mum ko pendiɗe jofe mum ko takki il faut ko heɓa hendu foofa jofe ɗe uddito ɗum woni cukalel so jibinaɗo ko wullata ko wullata dooɗe ko en uddita jofe ɗe so wulli so woyi jofe ɗe ne uddito saabu nanna hendu no fewi jofe ɗe guddito ko cukalel wayata so fuɗɗi jibinama ko ene moƴƴi ene uddita jofe muɗum cukalel so jibinama woyani tan moƴƴani wona bon signe ewa ɗum noon en haasi jomum cukalel ronka fofde taw ɗo jibinaɗo ronka fofde ɗum fof ene jeeya ko cukalel so jibinama maaya o jibini kanko dendi taw jibini tan maayi eyyi taw noon nde woni nde sive cukalel ngel maayano de mais nde jibinde tan wiyawa maayi eyyi ɗum ɗo fof kadi ko hunde ko rafiji kadi ko kalten tan ko heewi ko addata ko heewi warde yimɓe ɗum ɗo kadi jeeya ko rafiji gondaɗi walla caɗele gondaɗe mbawde addude maayiɗe e nder yimɓe ene wawi rentede ene wawi habtede wawi kadi sakanede peeje ha usto inchallah ɗeɗo maayaji waɗaɗe caɗele wiya to Europe to leyɗele développé fuɗɗima ustade toon no fewi natti hewde kono noon ga e meɗen ga e Afrique ha joni heddi ha so hewani ene heddi ha joni ustaki ha so ɓeydaki deeci natti hewde no hewranno ni kono leyɗele gonɗe développé leyɗele pinɗe ɗe joguiɗe doole ɗe ɗen toon ustima to firtani wodani de kono ustima maayleji tawa ko tigguji walla waktu accouchement waktu nde jibinte walla nde jibina walla caggal nde jibina nde natti hewde ene woodi noon ko natti hewde enen noon e leyɗele men leyɗele ɓaleɓe ha joni ne heddi ɗen keddota firti nan usso ɓeydaki nan usso kono ene woodi mbasen welsinade ganden ene woodi ha donc firti ussima firti ko yimɓe nan puɗɗo finde nan puɗɗo finande ɗum nan puɗɗo habtade ɗum nan puɗɗo ƴoccande ɗum ha darano darde tinde beele ɗum ne wasa hettade ɗumen ɗum noon continent tan ɓeydude darde nder nden nde mbeɗen ɓeydo kadi Allah danden kadi ko wiya ko seeɗa ko ɓeydota ko mbeɗen ɓeydo ustade haade ɓeydaka yo usto no fewi
wala ni natta. ɗum ɗo en kaali ɗum ñanden ko wonande insuffisance rénal ko wiyete ngakko gollugol rein gollugol ɓotali to banggal ligge mum ɓotali ɗi taw ɗi mbawa liggade ɗi keɗata no fewi ɗi ɓuucata ko ƴiyam no fewi hadi ɓuucade ko laabi batta koɗi cukkuɗi tawa ɗi cukkuɗe kaaƴon yimɓe ñandema ɗe kaaƴon ko wiyete kayyu ko wiyete kayyo de ça kayyo calcul ne sukka ɗum kaaƴon kon ummi koye coofe ummi koye kaaye ummi koye coofe donc coofe ɗe ko ummi koye ƴiƴam donc wona to basel coofede ko dow kalten ko dow ɓotali dow rein dow ɓotali dow rein banggue nana ñaama foof taw ɓotali ɗi moƴƴani ay koɗi cukkiɗi ɗi mbawa sedde ƴiyam no fewi so ɗi mbawa sedde ƴiyam no fewi ɗum wiyete insuffisance rénal ɗum waɗi enen mbino golto lawol mo kala wonduɓe hen hannde ma jeeyata machine ngaji mbaɗe ko wiyete dialyse ko ƴiƴam mum yaltine bool lawƴe ha labba watte nder ɓandu mum donc saabu tooke goni hen ko posone goni hen posone nde ko fonno yaltade heddo nder ƴiyam ma yaha e ɓandu ma ɗum noon ɗeɗo rafiji ne mbaɗa heewi ko waɗi so jomum haɓɓitaka law tan heewi ko mayde ɗiɗo kadi wonduɓe ɗi rafiji Allah yalla dandu en so hawre danda ɗum ɗo mum ɓurta duuɓi ɗi duuɓi tati so heewi ko duuɓi joyyi so hawre jomum caftaki saabu ne hulɓini no fewi saabu ƴiƴam wawa jooɗa duuɓi joyyi duuɓi sappo tawa tan ne laaɓani ƴiƴam ɗam laaɓani il faut ƴiƴam ɗam laaɓa donc a wawa kadi yontere foof jaaha lawol goto ko famde fof yontere foof jaaha jooɓa kalis jaaha mbaɗa dialyse walla hémodialyse walla dialyse aji péritonéal walla dialyse hémodialyse e waɗi façon en kaani ñanden ngol to lawol holno waɗete ɗum gandi waɗi tiddema hulɓinade ɗum noon neɗɗo so wondi hen yo Allah dandu ɗum reena haade wondude hen so ari kadi yo hafta daro tinno daro dande tinne wasa welsinade bon so tinama law ene wawi safrede law so leeli tinede ha sukki complètement wawi sukkirade kaaƴon ko cukki ɗum ɗo ɗum wonti hen ne welsini waɗa hande janggo so boni han kadi hayso ittama ha sellata safara mum tan ko ma oppire safara mum tan ko ma itte rein goɗɗo waɗe hen safara mum tan ko rein goɗɗo watte hen ɗum tan ko safara mum sa lala ala wala lala ila dandu en hen ɗum ɗo kadi ko waɗi yimɓe hay goranda no foti ujunaji bidongaji maayo aduro fof ɗo joni on jii sukaɓe ɗo gujje mawɓe ɗo gujje mawɓe ɗo mbaɗe yimɓe fof mbaɗe pour daroɓe tan rein uji daroɓe rein pour ne jahade jeeyoyo par ce que sa hucci des millions rein o hande ko heewi kalis hande aduna o ne yiire million hay goranda no foti rein ko yeyete no foti ɗum waɗi yimɓe ne gujje ene mbaɗe fof pour dade rein uji ne jeeyoyo ne sohlade no fewi saabu hande yimɓe heewɓe ne gondi ɗiɗo caɗele ɗen anda kadi ɗum ɗo so ala rein wawata wurde donc alay sago ma daña rein tan donc heddi ko watte ɗum ko alay sago ma daña rein ɗum waɗi hande rein ne tiiɗo ɓuuri hay or hay jama hande tidde ɗum no yalla dandu en hen donc kala gonɗo yo rende rein mum no fewi haade mum dañji hen lor so dañi hen lor kam wiide ne yeewi waɗat suude kam ndewanaki hay goto dialyse ne muusi ala ko haali sodde rein dialyse ne saaɗi ala ko haali sodde rein yalla dandu en hen Allah hokku en inchallah bandiraɓe tinno no fewi jomɓe tinno donc waɗa ente tan ɗum ɗo fof ko rafiji ɗo ganduɗa so ari jomum yo hungal law rafiji mbiyaɗa sa ronki tarade ene kaalingol to lawol so tarema ne cukka saɗa aɗa tarogel so tarema ne cukka so reedu ma ne muusa tentino less fofnema walla caggal keeci ma ne muusa no fewi ene wawa bo sasa fof ne muusa walla tarada ƴiyam walla sasa fof aɗa reedu ma aɗa reedu muusa aɗa haajo no fewi ɗum ɗo fof so yimɓe doka yaɓa doctoreɓe hono wiyata mi yerili ɗeɓaleɓe mi moccima mi foppima mi urima nafara haydara andu d'abord ko gonduɗa nde poɗɗa ko safranma. Assalamu aleykum bandiraɓe donc kon ɗo reedu no wiyata kadi oɗo ko rafi piirede alzheimer bon rafi o ko rafi mangu ko ɓuuri hewde hen ko rafi mo ganduɗen en mawɓe men so yetti mbiɗen ko mawɗo fof mbiɗen hoore mum heeli hankkadi o hoore mum heeli o woppe hankkadi hoore nde heeli anda ko haalata watti ruytude anda ko yahata anda ko haalata ko rafi ne wawi safrede ne wawi ne wawi safrede ne wawi renede ne wawi kadi habtade wasa adde law ɗum fof kadi ko Allah rafi kam ko Allah adda ko hen ne mbawi kadi wonti mbawi wadde kapto hen holno mbatte o rafi holko firti ko tubakoɓe mbiyata ko c'est une dégénérescence progressive walla lente des neurones firti ko ɗaɗi on gandi hoore sifa nafata ngal tan ka paman hoore waɗi ko neurone waɗi ko neurone ko no wanama baram lefi woni nder hoore ha heewi on jii baram lefi ɗi waɗe diidi nde baram lefi waɗe diidi waɗe koyon ɗemkon baram lefol foof donc koyon baram lefil foof diidel foof ko diiɗo tokson kon jantugol diiɗo mogol hakkude ngol ha mi moy ɗaɗu ha momi to catal ngal foof ɗum ɗo foof koko yahata koko wuuri saabu wuuri koye leydi
ɗaɗi goɗɗe nder leydi ko ɗin guurni ngabbinta ko ñamata ko hayto ha baram lefol gongol dow to wuura wona werta wasa mayde. donc wonɗo rewata de ɗum ne ko noronaji koko wuuri ko ɗum woni ha kaalen miijoɗen gande ko jaaden gande ko batten koko rosete hoore ko sardin ko rosete ma koko wuuri. joni noon so ɗaɗi ɗi mawni nayi ɗi natti liggadi tan so ɓooyi ɗi mayat so ɗi maayi ɗi ɗomtat so ɗi ɗomti ɗi mayat so ɗi maayi ɗi cammoto. donc so jii tan à peu près ko ɗum ɗo oɗo hoore adande nde ko neɗɗo goɗɗo hakkille mum ɗaɗi mum fof ne sellim ɗo fof ne selli baram ɗi foore mum fof ne selli on jii hakkude o nata fuɗɗo hoore nde nan usto on jii hakkille o nan ko yahata ko baramti nan joora natti leppude natti leppude no fewi natti wurde no fewi nan maayo so ɓooyi sammo on jii battiɗo caggal o ko wujji ko koko sammi hankkadi hoore nde hankkadi weehi ko wiyete o hoore nde ko helde ko wiyete hoore helde ko ɗum woni hoore helde mawni ɗum tan en tout cas ko avec le temps ko jomum en ma duuɓi ɗi ne ngara ene hetto ɗum ene ɓawdo kadi wiyete holko addata ɗum joni noon. rafi o wona tan rafi o ko adda ɗum ko kadi ene jeeya ko heewi hen ko enen goni responsable. won hen en ganda won hen ala ko mbawde ɗum haydara won hen ko wiya ko heewi hen ko weeyo goo ko mbiyeten ko weeyoji ɗi ene wonde facteur environnementaux weeyoji ɗi en jogui hen darde en jogui hen part de responsabilité ko weeyoji ɓeyeten ko weeyoji ɗi dille nanten ɗe ko jiyeten ko nanten ko gurɗen ko fof en jogui hen rôle darde. ɗum noon kadi ko hunde bonde koko wooda joni. l'autre facteur ko probléme duuɓi aɗa mawna. troisiéme élément kadi ko ɓuuri heewde ko ɓuuri sattude meɗen ko heewe meɗen ko enfin natti heewde no heewi joni ko isolement social. eɗen keewi mawɗo so dañi tan mawɗo sa jeeɓi yiita ɗum tan wiya ko o ko mawɗo yo jonco ɗo jooɗi mbi ala ɗo ko jonde sukaɓe mawɗo wonta ɗo mawɗo ko joñiɗo ko joncaɗo ko goppaɗo isolement. neɗɗo so isolama noon so woppama woni banggue mum wona ko miijade hakkille mum ko ligga so ɓooyi hakkille o tampat lo latɗaɗi ɗi ko miijotono ko les cellules là nattat liggade puisque ko miijoto ko cellule aji goni koye liggade e jane garta rostata cellule aji noon rostata les neurones la rostata hakkille ha wasa yawde mayde ko janggude ko haalde ko yewtude ko jokkodirede ko dillade ko dillude. pili aɗa yewta pili aɗa haala pili aɗa janga pili aɗa woni hakkude yimɓe pili hakkille ma ene ɓeeɗo aɗa wonɗo ɓeydo hakkille ma aysa an nayi aɗa yaade hande ma gonɗa hakkille ma aɗa yenade yaade duuɓi 90 ene haala enade ko waɗa. won bandiraɗo goto ndeysaan o sankima e gallami ko hanki mo poddimi e natal ɗo gorko o sarima o sankima hanki mo poddimi e gonɗo profil am o gorko nayijo mo gondumi ɗo nenata omo yaala 99 kono mi yehini to rawande waɗata tan nde somo jooɗi omo haala sa wimo an kam duuɓi 50 kam sa ɓeyde 60 no foti uma tak o haala makko jati heddiɓe ma ɓenen gonɗi ami jeta machine amin calcule téléphone ajam kanko wi kadi keɓo haali sa wimo an hoto jibiniɗa kaari ko jibini kaari oyi kaari jibini kaari o haala o ɓe ummi ko ɗo ɓe ko gangom ɓe ko ɗo ummi tabarkalla machallah o maayi hecci hanki on wonde hakkille makko wonno ko janggude omo janga Qur'an omo janga kadi to banggal askoji omo janga to banggal calculaji omo yiilo omo janga omo heeɗo omo janga hakkille o guitiɗi ene jiiya seeɗa hakkille on o ɗoweta ko yaha juma ko fof to omo dari omo yaha juma ko fof ɗum ɗo ko dakke Allah. ɗum woni enen noon ɗum woni mankirede enen en ngala oɗo entourage social en ngala enen so mawɗo so gorko fuɗɗi so debbo jibini tan ɓiɗɗo ɓiye boni dañi watte aɗa giɗaɓe tan so ari wiyata papa mamma jonco ɗo ko silaɓe ɗo sukaɓe ala ɗo ko fedde ko sukaɓe an ka mawɗo won banggue ma so yimɓe gadi ɓe c'est vieux les vieux qui nanɗano wiyde vieux oɗo ko neejo hankkadi an a jeyama e joncaɓe goto fof joncuma an hoorema ma tinti ka joncaɗo ka beddaɗo ka duncaɗo hankkadi psychologique o ma nanggue min noon min de joni mbiɗa uddi tan min goto aɗa miijo mayde aɗa miijo boneji aɗa miijo wartade aɗa miijo ɗum ɗoji min de ko o yuɓi kam min de ɓe sukaɓe ko tampere men ko ɗum woni jobdi mum woni min de kaari mandata woni min de mi sellani hankkadi miijoji keewa e ma miijoji bonɗi ko ɗum addantuma rafi o ɓeyda jomum hakkille mum ɓeyda yawde yaade ko wiyete hoore mum ɓeydo helde baram lefli ɓeydo moñña ɓeydo yodde ɓeydo sammade. ɗum noon bandiraɓe
ko ɗum waɗi eɗen jogui noon nden comportement baɗɗo nden nayejo naywa ha dañi duuɓi temedere ha capanɗe jeenayyi tawde wonde yimɓe haaldde haala tan jalle wonde taniraka ɗum ene yewta ene fijande jala joni natti nden yimɓe waɗi ko caali jakka e mawɓe fof yimɓe fof garana ko caali jakka keɗo mawɓe nayeɓe gona e haalde daara jewta rawande ram holko mbaɗatno neɗɗo ko heɗoto ko mawɗo arata caali jakka ne heeɗo ko ene yewta ko milieu mo ganduɗa e distraction nden cinéma ji ala téléji ala ɗum ɗo woɗani joɗoɗa nana yimɓe ne kaala hunde naata hakkille ma namdoɗa wooda ko naate ma wooda ko ganduɗa ande sa tigal en mbiya kaari en mbi hande walla ɗo caali jakka ɗo hande min jewti toon mbiya kaari waɗi ni wiya kaari waɗi ni kaari waɗi ni kaari waɗi oɗon jewata oɗon gossi ko kalata ko hakkille ma e nanggui ɗum wawi tongude ɗum nde nanɗa nde haalande a tonggui ɗum e gandi ma e hakkille ma a arti a haalani ɓesgu ma ay joni hakkille ma ɗum koye liggade a waɗi transmission ƴetti ɓatake a addi ɗum e galle ma joni natti hay goto alatta ka goddiɗo an goto alama kaldata communication c'est très important haaldude e neɗɗo so haalta ko ɓuɗɗo fof bonde ko neɗɗo mo haaldata hay goto kala neɗɗo mo jiiɗon haalata ko uddi tan on sellani moƴƴani kangaɗo ɗum noon haalde ne moƴƴi ya yewtu fijjal janggo yewtu fijjal janggo yewtu fijjal mogguinade banggue mum tan aɗa yeeda an goto moƴƴani woppu wonde neɗɗo goto gona banggue ma an goto tan aɗa miijo ko miijoɗa ko mbiɗa miijo mayde mbiɗa miijo janggo kaari moƴƴani kaari waɗi konko boni min de kaari yoɓanimi min de mi anda janggo e jaam no janggam wayata somi yeehi ɗo hande holko caggal kon ala ko wonde ma caggal an rena caggal ma ko Allah renata an aada renani hoorema ha fude poɗɗani ko Allah renama ha fude poɗɗani sa yi ko Allah renata ko heddi ko hoto woñi goƴama somi yeehi janggo e jaam caggalam holno wayata caggal ma no wayata so yoni so bonni nafanama hankkadi an haydara ayi somani aɗa liggo hen hakkille ma ne tampa e dow mere miijo ko weeli janggo e jaam yomi ko ñamatmi janggo ko yomi dañi janggo somi waɗi liggo janggo mami dañi ɗum janggo ma wona uttade janggo kono ko ɓenni kay woppuya ko ɓenni kay woppuya walla ko fayi arde ko alana ɗum safara woppu ko stress tan ɓeydantuma miijoji lor so ɓooyi ko miijoɗa ko adda en jogui des complications des implications e ɓerde ma jogo probléme ɓerde ma wonayi dewde so ɓooyi ne keeɓa palpitation so ɓooyi keeɓa crise cardiaque foof na heftadema tawatan ko miijoji e bonde wonno ko isolement moƴƴani woppede banggue moƴƴani gon kamen ka yowaɗani haydara enen foof yoga e meɗen galleji mo jiiɗa foof baba galle baba ko joñi tan gara e galle salamu aleykum tawa sukaɓe gede baba galle omon nder to omon to nder suudu omon to omo joñi e banggue moon baba galle mbadda ɓeɗen ɗo ɓeɗen komi leeli ko wonde haydara mbeɗa leeli tan haydara mbimi jo tan aduna mbimi jo tan ala mo ko isolaɗo ko goppaɗo ko joncaɗo holko waɗata o yiyata tan so hawri kadi hakkuna welani hakkude makko ɓesgu makko o ɓeyɗimo bonde so hawri o welta hakkude makko ɓesgu welani o ɓeyɗimo boorede o ɓeyɗimo wonde isolé mais hay goto haalde makko so wi tan gandi kadi ko wi kadi o tampini min o naji heɓti kadi ko amen nawne mo ndemo lefti min walla o wimo heeɗi kadi min paɗani ñamde leydi ɗi joɗɗa wona haala belka wona ko woni moƴƴi wona ko yooɗi koko metti tan jomum ɓerde mum ɓeyta ko mettude hakkille mum ɓeyda uddade wona e wadde des remords firti ko nimsa wona e nimsidde ko nimsata ko gonɗa koye ñamtade ɓerde ma woni koye ñamtade hakkille ma woni koye ustade neɗɗo fof gonɗo woni nimsa toujours mo ɓerde mum mettata toujours woni koye ustade ɓerde woni koye ñamtade hakkille mum koye rostade hakkille ne rosto ne usto no baram lef mayite hakkille ne maaya waɗi ko ɗaɗi waɗi ko baram lef mayata baram lef ɗi woni ko wurni neɗɗo ko ɗum woni ko baram lef ɗi toppide ko haala ɗi toppide ko nande ɗi toppide ko yiide ɗi toppide ko miijade ɗi toppide ko wadde calcul aji ɗi toppide ko dillinde ɓandu ma ɗi toppide ko dolnude reedu ma goto fof wonko toppiri gueɗe fof ko toppiri hen ɗum noon fof koko woni koko ñamata koko yiyata donc so wonno gonta isolé abandonné woppede goppeɗa banggue ma tan tôt ou tard ɗum baram lefi gonɗe hoorema fof mayat yomɗat ɗomɗat so ɗomti mayat so maayi sammal so sammi firti a yeehi an kadi anti wonde neɗɗo a wonda yimɓe anda ko yehete anda funnague to hetti anda tisuba so woni sa juuli mi juuli tawa juulani a ñaami mi ñaami tawa ñamani nodde kam samba tawa samba maayi ko ɓooyi hakkille aɗa ruute tan ɗum woni alzheimer wala ko wat illa dande hen ɗi rafiji ko rafiji kewɗi hande e sento duude babadam nde surtout leyɗen développé ɗe kam ne heewi ha heewi enen kam ala ɗumen ko nat fuɗɗo arde men joni ha heewi nden ala ɗen ganda no feewi ene seeɗa jiiya kono joni kam ne heewi meɗen no feewi nden mawɓe adiɓe gondi ko yimɓe gondi koye sukaɓe en pijana jala en jewda joni mawɗo woni ko banque ko joñani ko beddaɗo mawɗo ko bulle puyɗe mawɗo ko peste mawɗo ko jiiba ko bonne koko wedda ɗum noon bandiraɓe tinnoɗe mbattakeɗa e koye meɗen foof neɗɗo kala ka yiiɗa waɗede to waɗ ɗum hoorema firti ko an suka sa yiiɗa janggo jaam woppede tan gona ko haalete joni keptoma ko toppire ko joguiɗa ko toppire jinnaɗo maggere joni pijja e mum jalda e mum jehudda e mum punta ɗum holko weeli ɗum aɗa yiiɗi ñamde aɗa yiiɗi yadde
aɗa ɓoos jiyan promenade ndewkinɗen papa yewnam mamma haalnam tindanam ɗum hanki ko wonno e cenki wonno aɗa haalde e mune wila ande ɓinguel ma ɗi ñamtinma waɗa noon so ɓe yi ka addi ka beddotoɗo yumma ka beddotoɗo bamma kañum so ari weddema ko gotum ñamlen ko joɓel so ɓe yi tan aɗa toppitaka jinnaɗo ma aɗa wedde ɗum ladde wonta ande janggo jaam sa mo tawima nene wona ni mbaɗaɗa bamma minne mi yoftima jamle ko joɓel ewa yalla dandu enen tinnoɗen bandiraɓe ono jallo ono jaafo koye kami ko woni no muusi wonno aduna joni o ko aduna mettuɗo aduna bonɗo yiɓe sukaɓeɓe joni en boni no fewi téléji en bonni yimɓe batti ñamde tubakoɓe ɗe mawɓe ko jaña ko banggue waɗi ko des maisons des personnes âgées ko wedda e banggue mum tan sa mawni tan ƴetta jinnaɗo ma mbiya hankadi a mawni nde heddo ka laamu jogode mi ala temps joga mbiɗi goni ko debbam min pija min jara min jeeya promenade o ko neejo min gonda joɗa lebbi tati gada mi mbaɗa téléphone allo papa mamma no mbaɗɗa sidi mbaɗɗa tan père ça va bien bon mamin gartal mi ndema ñalama goto ganda ɗon pot de fleur mbiya ɗum salam pot fleur ko nafata neɗɗo mo yiyani ñama yiyanema ko waɗa pot fleur ñamene yade wala holo waɗa goto eyi on jallo on jaafono fewi no vraiment no yurmini assalamu aleykum